assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti kadi e windande men hande. Allah wallina on noon windande mon adina nde mi holli allifaji joyɗi. Allif mo a o, allif mo i o, allif mo u o, allif mo kowal e sidda. Kadi kolɗon ba, bi, bu, ab mo kowal, ab mo sidda. Nde timmine kadi kolɗon kadi to wiyete ban, do an, in, on, ban, bin, bun. Hande noon eɗen gara e ko wiyete polle, ko ɗo gandata ko foorete no foɗirte. Ɗo sa wawiɗo tan hankadi kala ko foɗete a andi no foɗirte. Ay joni noon an mo ganduɗa ka keso mo jeeno ko heno, jiɗɗo jeeyede heno, jahata ko YouTube binda Dental Dine TV jiyangal, waɗa abonné. Kadi onon wonɓe hen ɓe jangoɓe hen ɓe kam kalaka, ɓen kam wadde ɗum henne ko farilla waɗa jangine kay, waɗa balle kay. Heddi ko walloɓe jingoɓe ɓen kaldete gara balla jinga, ɓeɗe gara balla ɗen jingana en golle jahoje ɗe. Wadde kala gonɗo hen ɗo mbawɗa wonde fu aɗa janga hen, wadde ballal ma yo yetto hen. Kala mbawɗa wonde aɗa janga hen, aɗa naftoro hen, wadde hen ballal ma no foti foof. 77 906 14 81 jingen mbawen folde. Hande noon eɗen janga ko wiyete polle. On ji ɗo ko a pular, ɗo ko i pular, ɗo ko u pular, ɗo ko e pular. Oɗon gandi kam ko ɗum ɗo wonno polle pular. Kadi mi wino on noon Qur'ana, Arab, pular kamɓe nandi yaadu. To bange wasde fodde kamɓe nandi, to bange fodde kamɓe nandi, to bange sidda kamɓe nandi. Pular, Arab, Qur'ana kamɓe nandi yaadu. Wadde ɗo henne oɗon gandi on jangino an ne wonde allif. Hande noon ustama gotal ngal, allif oɗo woni podgal. Ay poggal waɗa mbiyata ko a. Ay ɗo ne foɗi a, ɗone ko gotal ngal woni a o, ɗimmal ngal woni pog. Ay wadde ko ɗo woni poggal ngal. Ana oɗo foɗi, a goto o foɗani, ɗum mbaɗɗa hen goɗɗo mbawɗa fodde. Ɗo ko a wonno, ɗum ɗo ɓeydi hen mbiɗa a. Wonno ko a goto, goɗɗo ɓeydi hen mbiɗa a. Ay ɗo ko i o jangunoɗa, ko yanoro o ɓeydi hen wadde ganduɗa mbiya i. Ay ɗo ko i goto wonno, i goto ɓeydi mbawɗa wiide i. Ay ɗo ko u foɗano, ko oɗo wo ɓeydi hen mbiɗa u. Anne ko u goto wonno foɗani, goɗɗo ɓeydi mbiɗa u. Ɗo ngel toɓɓel ngel ɗo ko e. Ɗum ɗo ɓeydi hen foɗi wiya e. Anere e. Ay e ngel toɓɓel mbawa ngel agne wata walle wuddu he geɗe baɗe noon ngel toɓɓel ɗum yahata woni e. Wadde ɗo a, i, u, e,
ay ɗo wonno ko ban on ji goto ustima wadde ɗo woni porgal ay ko ni foɗirte banani oɗo allif foɗi mbiɗa ba ay banani koye a goto hanno a goɗo ɓeydi mbiɗa ba anne ko a ɗimmijo woni oɗo allif oɗo ba foɗano oɗo ba foɗano ko oɗo a ɓeydi hen nde mbawɗa wiide ba poɗɗa anne ko o tan wonno ba o foɗano oɗo allif taƴƴo mbaɗɗa hen mbiɗa ba ɗiɗi noon fotta sa wi ban allif fotta koma wona gotal nde fooɗa ɗo ko ba ay ɗo ko bi ko oɗo yahanara ɓeydi hen mbiɗa bi ay ɗo ko bi ko oɗo i ɓeydi hen mbiɗa bi anne ko ɗo wonno bi ɗum ɗo ɓeydi hen yahanara o foɗirte less wala mbiɗa bi ay ko wowu o foɗirte tural ngal ɗo wadde ko bu wonno oɗo wowu foɗirte tural wadde ɗo wonno ko bu ko gotal ɓeydɗa hen goto ko wonti buu aydi ay buu ɗo ko buu ɗo toɓɓel ngel ko be ɗum ɗo ɓeydi hen yahanara o alif joyi ɗo ɓeydi hen mbiɗa be ɗo ko be ɓeyɗa gotel mbiɗa be wadde en paami ko ɗo woni a i u e ɗo ko porgal ba bi bu be ay ɗo a i u e ay ɗo ba bi bu be ɗo woni pularo ay anani ay anani ay ɗo woni i ay i nani ay ɗo woni u ay u nani ay ɗo woni e ay e nani ay ɗo woni ba ay woni ba nawana a o ay ba ko oɗo e o ndindi pooɗi ay ba ay ko oɗo e oɗo ndindi pooɗi mbiɗa bi ay ko oɗo tural ngal e wo o ndindi pooɗi buu o ay ko toɓɓel ngel e ga ndindi pooɗi bawo ay ba o waylaki oɗo ba waylaki oɗo ba waylaki o ba waylaki joni noon ko pottal dow ngal e allifo pooɗi bawo mbiya ba pottal less ngal e yanara o ndindi pooɗi bi ay ko tural ngal e wow o ndindi pooɗi buu o mbiɗa buu ay toɓɓel ngel e yanaro aljeɗi ndindi pooɗi mbiɗa be waɗɗo ko ba ay ba ay ɗo bi ay ɗo bi ay ɗo buu ay ɗo buu ay ɗo be ay ɗo be ɗo henne ko a i u e ɗo henne ba bi bu be koni jangirte ɗo ko masɗe jangata masɗe polle ko ni poti pottal dow pottal less tural ngel ɗo no ɓeydira hen ko sa janguji ko wayi noon taw a jangi ɗum a faami ɗum ɗo o tawalle agne waddu he ay re'e an re'e e geɗe mbaɗe noon taw ɗo kam ɗiggi ɗum so aroyi toon anatama ay be agne waddu he
muse geɗe mbaɗa noon ɗo a i u e ɗo ba bi bu be ɗo henne a i u e ɗo henne ba bi bu be ɗo henne a i u e ɗo henne ba bi bu be a ko foɗi awo bi alif i ko foɗi iyo yanara u ko foɗi uwo mbiya wowo e ko foɗi eyo yanara alif jewiɗo ba ko foɗi bawo alif taƴƴo bi ko foɗi biyo yanara o bu ko foɗi buwo o taƴƴo be ko foɗi beyo yanara o aljiɗo wadde a ko foɗi awo allifo i ko foɗi iyo yanara o ko foɗi uwo wowo e ko foɗi eyo yanara aljiɗo ba ko foɗi bawo alif taƴƴo bi ko foɗi biyo yanara o bu ko foɗi buwo o taƴƴo be ko foɗi beyo yana aljiɗo ndeke noon kala nanɗa porgal yaha taw sidda walla kowal ala yeeso muɗum kande sidda kowal woni yeeso porgal hayti fodde nani mon garoy hen so Allah jaɓi ɗo ko pole ɗe gonɗo sidda ala yeeso kowal ala yeeso poɗa a tawi ko porgal yeeso mum nan toon sidda walla kowal yeeso porgal hoto fod a ƴeewi yeeso muɗum a yiyan toon kowal a yiyan toon sidda fod nani a i u e e pular a pular a Qur'an arab i Qur'an arab i pular u Qur'an arab u pular e Qur'an arab e pular ɗo ko ba Qur'an arab ba pular bi Qur'an arab bi pular bu Qur'an arab bu pular be Qur'an arab be pular gasi ɗo ko a i u e a saggi ɗo taggita ɗo a i a saggi i nani i ɗo ko u a saggi ngara ɗo u e a saggi ngara ɗo e ɗo ko ba a saggi ngara ɗo mbiya ba bi a saggi ngara ɗo mbiya bi ɗo ko bu a saggi ngara ɗo mbiya bu ɗo ko be a saggi ngara ɗo mbiya be nani ɗo ko saggitorde nde wasata caggoya adayamo saggitma aɗa yiya binde pular gasi a saggitima ɗo ko a i u e ba bi bu be gasi ƴette kuɗi mon e karneji mon mbajiɗon jangon ɗigga on kola koye mon ƴewon bawɗo ɗakkoɗon sara makko o holla on o walla on ha jiyan lawol on dañani mona walla on mona jingana on noddon ɗo 77
906 14 81 mbaɗa yaya jiya WhatsApp o caggirɗa saggere ma a saggani ɗum jinmi yo Allah wallu yo Allah newnu an noon mo jeeyano ko heno jiɗɗo jeeyede heno jahata ko YouTube binda Dental Dina TV mbaɗa abonné on saaha ko woni toon ko nan toon ko heewi ko jangguinano ɓenni to moftani ma ko hesɗi ko tawma ɗon on wonɓe hen ɓe kadi on ɗaɓɓirama ballal goto kala e mon suka hen mawɗo hen debbo hen gorko hen mbaɗe hen nane haala jaaɓe haala nane haala jaaɓe haala mbaɗe hen ko nafoore kañum wallata hen jinggana en mbaɗe hen Orange Money mon walla Wave walla Western Union garam mbaɗe hen duuston galle golle jangde duuse balle ko janginirte ko ɓe jeeya ɗum woni courant wifi connexion ɓe jeeya ɗum on wonɓe heɓen mbaɗa balle mon e jinggere mon ɗum no wawata heɓirede kadi barme o kadi wona hen mbasen barmude wala koye nande e famde nanirde Allah e jaɓirde Allah e waɗirde hen saabi Allah dañ hen Allah wona politique jangde ala punti jangde ala punti jangga mbawa naftoroɗa waɗi on janguinteɓe mbaɗe hen balle mon alarbaji mon e jinggere mon kala mbawɗa wonde aɗa jangga hen aɗa naftoro hen nafa hen wallu hen aɗa walla hen wallu hen ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama sala on kadi en gayni alkulal ngal ɗo an kollama ɗo wonno gotal on kollama ɗiɗɗiɗi hande on kollama polle kala alkulal koni masirte joni so gari kadi gartoyne e gueɗe goɗɗe ɗe ha ɓuuran famde masɗe ɗe nde mbawen janggude masɗe ɗe so mbawaka tan jangde suwa taw Allah walli on mbawi limtongo selli on mbawi kadi mbawon hijjo so gasi noon mbawon rendinde on saaha mbawon jangde famɗi heewi eto wawde limto hijjo ɗo woni sirru jangde limto hijjo on jii école aji ɗi goɗɗi hen ABC tan jangete hen minne gila Allah addi en 2016 le 16 4e mois 2016 faade 16 4e mois 2026 on jiimi yaltani ngoɗo felo kala nde garmi heblo gotan wayloto arɓe hesuɓe kadi dokke heblo heso ɓe jaada hen no école aji mbayni 6e kala garɗo tawa ɗon jangguinowo ABC ɓe jalta gayna kadi ɓe gara jangga ABC ɗo damal ngal anne ko ɗo woni damal a jangi a wawi jahata ceernajo ɗakkoɗa saɗa makko omo haalanma omo janguinma kono ɗo noon a wawani limto hijjo taw andu a soya taw wadde ƴette kuɗi mon e carnet mon janggon ɗigga yo Allah wallu yo Allah newnu waɗan hen balle mon e jinggere mon numéro biyaɗo 77 906 14 81 ko ɗawi hoore moƴƴere hawre nde ene ndendinde ndendende jingga nende yo Allah hokku en nande nanirde Allah jaɓirde Allah e wadde saabi Allah ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam